weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to sadel to keɗele to aali wuuri to wudduru to guijiɗon ko on takkusan juula ha to galle sar abdoullahi sar to ndulmaji ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie altine hanki o Moktara Wul Ndiaye hoorede jagoɗɗe gueɗɗi Mauritanie o bismima o waɗini hirande nanɗo makko sehil makko koɗo makko Ousmane Sonko gonnoɗo e jillu mum e nder noktotal amargo leydi Mauritanie hirande nde waɗa ko toon to palais des congrès to leydi Sénégal suudu saɗɗiji leydi Sénégal en ɗo yiiɗi tigui yewɗo sadio woni yidde mabɓe fanare mabɓe kay ko ittude wutte teddugal woni tigui immunité parlementaire wonande kay député biteɗo Farba Ngom to leydi Mali talata hande o 14 lewru janvier woni 3e édition kala hitande kay ko Mali ne yuɓɓina ñalawma mbiyata ñalawma journée nationale de la souveraineté du Mali to leydi Burkina Faso ɓe kolli laamu ngu holliri wonde ɓe keeɓi ballal ummorade Croix Rouge mo Algérie kene qiime ha 600 tonnes kabaruji men to leydi Nigéria ma jaaha to bokko to leydi Nigéria ko Boko Haram waɗi tigui jangu mum koko famdi kala ɓe mbari fodde 40 neɗɗo tawi ko remoɓe kabaruji men joolam jaɓeri ma jaaha to leydi France e to leydi Portugal bisimilla moon e ketti hotodirte joni piren pacciren أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله العظيم batake jam gondaɗo hono Sara Abdoulaye Sara e galle mum ko denɗuma duttiɗo hono Amadou Ba ɓuɗɗo lollude Bayala Abdoula Djinda ko ba mum duttiɗo hono Ramata Gueladio ko nene mum duttiɗo e Kali Abouba to Nakshata kamɓe kala ɓe denta eɓe pecca sunare ɓe kabra dendagal bandiraɓe musidɓe hoddiɓe kala ustare miñiɓe hen banggue dendiɓe hen banggue ɓinguel mabɓe hen banggue biyetenoɗo Yaya Ba o yaltiri aduna ko duuɓi 29 so Allah yettini ko altine janggo o ɗamini wirede jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ne duwono dendagal jinnaɓe makko e koreji makko ene kañumen kala kadi ne denta enen duwono musidɗo men sehil men Sara Abdoulaye Sara ko denɗuma duttiɗo aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo aadodiri e jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV gorko mo melga wuuro jinneji ne safar rafiji kewɗi ɗe jiiɗa ciirol ko gando bindi laaɓaɗo leɗɗe jaadiɗo ɓala walla danwal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ne safara rewɓe wonduɓe kista fibrom dogal cité rewɓe ronkuɓe joɓade rewɓe fiɗaɓe e rewɓe sattaraɓe dewle kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ne safra ɓen fiɗaɓe worɓe fiɗaɓe wonduɓe prostate haysino prostate ma koko yano ha ɓuuti sa jokkodiri e makko joni o itta ɗum ha laaɓa ha mbiya alhamdulillah gorko mo melga wuuro jinneji ene yawrani ɓen usturaɓe gorago yawɓe yitade koye men e jippiɓe leecce kala gorko mo melga wuuro jinneji e on fannu mo jogui leɗɗe façon ngaji ɗiɗi hen façon wiyete ko meeɗi moosa ko leɗɗe jarateɗe walla leɗɗe muuɗeteɗe a ƴetta ɗum joni mbiya alhamdulillah fannu goɗɗo o wiyete ko yeddi ƴeewa awrata ɗum joni mbiya alhamdulillah gorko mo melga wuuro jinneji ne tawi oɗo saaha joni to Paris lamorgo leydi France kala jiɗɗo jokkodirde e makko mbatta ko 00 336 04 66 27 gorko mo melga wuuro jinneji base mum tawe to Dakar en tawi ɗon miñi kono wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mbatta 77 714 94 15
gorko mo melga wuro jinneji base makko ne tawe to Nouakchott legal Samia legal de makko ne hujjiti e usine plâtre ene tawi ɗon ɓiyi ko sa yiiɗi jokkodirde mum mbatta ko 00 221 222 mbatta ko 00 222 ɗen indicatif leydi Mauritanie mbaɗa 41 05 13 85 walla mbaɗa 46 94 21 91 gorko mo melga wuro jinneji gam hoybitande tawateɓe lappol polol dande maayo e Mauritanie e Sénégal omo jogui base makko to Dagana Mauritanie ha to Rosso Mauritanie kala ene tawi ɗon sehil makko ne weeji Amadou Dia gorko mo leeraɓe sa yiiɗi jokkodirde mum numéro mum téléphone mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ko gando bindi ko laaɓaɗo leɗɗe ko newiɗo sanne sanne mbadden dallo faade makko Mande Massa Keita ko gorko pullo hen banggue ko mani gangue hen banggue Mande Massa Keita ko joguiɗo gandal tawa gandal mum ɓuuri yarude koye ngaluji cuuɗiɗi e nder less leydi ko wayno kanŋe ko wayno jama e ko wayno boxita kala Mande Massa Keita ko joguiɗo gandal tawi kadi ko gandal memotogal gandal kadi jaadugal e nunɗal Mande Massa Keita ko gandaɗo e nder aduna he kala ha tengti noon e nder dongre Afrique kala kadi ha tengti e leyɗele tawa ko leyɗele ƴeewtinoje kanŋe jama e boxit kala ko wayno to Angola to Mozambique to Zambie to Côte d'Ivoire to République démocratique du Congo e dendagal leyɗele to kanŋe walla to jama yirete so tawi a wi Mande Massa Keita manan wo hayatu makko Mande Massa Keita ko ɓuuri hawnade gandal makko tengtinde nundal makko o namdota komo avance o namdota komo hoore kuɗol o liggante jiiya ha jiira guite maɗa ha keeɓa ko jiilotoɗa ko gadda hen ko kaldun ɗon Mande Massa Keita ko newiɗo sanne sanne kono kadi ko gorko mo joɓata tigui jamfa Mande Massa Keita sa yiiɗi jokkodirde makko mbatta ko 00 300 223 76 68 45 99 Mande Massa Keita omo tawe to Ségou ne tawe nder leydi Mali kala jiɗɗo jokkodirde makko waɗande kay ɓen siggotoɓe kanŋe ƴeewoɓe jama e boxit kala e dendagal ngaluji cuuɗotoɗe e less leydi sa jokkodire Mande Massa Keita joni joni mbiya alhamdoulillahi rabbil alamina kawis e keyleki gorelte ko haako moƴƴo iwru ko tokkordinnooro gorelte ko kawis wolande ɓen jogiiɓe yoga e ñabbuji kolliti jiitima heen koye mumen gorelte ko haako sa itti ko jamireɗa a waɗi ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓanndu maɗa gorelte ko haako iwata ko tokkordinnooro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito heen hoore muɗuma gorelte an jogiiɗo AVC cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓanndu jaaɗoru ɓanndu wuloru neɗɗo jogiiɗo sukara colexorola ha tenti kadi e on neɗɗo mo nangata taare kala gorelte ko kawis ɓolo tan woni e muɗuma sa jokkodiri e muma ma yiito hoore maɗa ha mbiya alhamdulillah sa yiɗi jokkodirde e siita gorelte beele mbawa janggande hoorema ko jangta e gorelte kala jahata koto Google tappa www.gorelte.com ma janggan hoorema kala an puƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama jokkoyde enɗam gam ɓandu musoru jokkodire gorelte sa yiɗi jokkodirde e tonggode gorelte woto woɗɗu joni joni so tawi gonɗa koto leydi Côte d'Ivoire jokkodirta koye Hamidou Ba 00 225 01 53
11 51 54 so tawi noon gonda koto kiidira e kotari ɗum kala jokkodirta koye galle ceerno Habous Diallo 77 554 75 54 so tawi noon gonda koto Dagana jokkodirta koye Mamadou Nasirou 77 942 11 12 so tawi noon gonda koto Diourbel jokkodirta koye Bulli Guissé walla mbiya Abdoullahi Guissé 78 690 03 03 37 so tawi noon gonda koto juude Guriki jokkodirta koye Gueddasi 77 267 16 66 so tawi noon gonda koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayga 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen hen jama. Kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe ɗen gone talata 14 lewru siilo hitande ujunnaji 225 habaruji mon e ɗemgal pular e sawte ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide min to banggue nate ɓosojo ko miñi men sehil men Saydou Abouba ko addi kabaruji men noon jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV eɗen kala eɗen dangal hettiyankoɓe jayde nde eɗen nudda duwaw faade musidɗo men sehil men Sar Abdoullahi Sarr jaltugol aduna kay dendi ko tawi kadi ko sehila makko jaadiɗo makko e kala saha miñi ko kadi hen banggue biyetenoɗo Yaya Ba noon ko ñalawma hanki o yalti aduna tawi kadi ko mayde perala so Allah yettini ko ñalawma janggo o ɗamini wirede dendagal duynoɓe kadi guila e réseaux sociaux ji ha e noddunoɓe kala e groupe kala duynoɓe musidɗo mon sehil men Sar Abdoullahi Sarr ina rutta on duwaw ɗen wiya tan nde Allah winna toon baraji so windi kadi oto momtu kabaruji men demgal pular to leydi Mauritanie puɗorɗen Eli El Veri kañum woni ministre de l'équipement et des transports mo leydi Mauritanie o joddima altine hanki o e c'était timmuɗo mo leydi Sénégal e gardugol ministre de l'équipement et des transports mo leydi Sénégal hono biyeteɗo Yankoba Diémé e nder noon jonde nde waɗi ko nder Nouakchott ɓe jewtidi ko heewi noon ko fate e jokkodiral kay gollodiral moƴƴal hakkude leydi ɗe ɗiɗi e fannuji e fannu kay moɓe kalfina o ha tengti noon e yidde ɓeydude kay newnugol ya ngara ɓesguji leydi ndi hakkude mumen ene tawtora jonde nde noon to banggue leydi Mauritanie hono secrétaire général du ministère de l'équipement et des transports biteɗo madame Mayziza Mintou Kerbali wondude chargé de mission to ministère de l'équipement et des transports biteɗo Abba Fala wondude conseiller en charge de transport aérien Mohamed Woulo Hodna wondude conseiller en charge des transports biteɗo Mohamed Woula Eli Woula Ebwek wondude directeur général du département des travaux d'infrastructure hono biyeteɗo Moussa Gueye ha joni ko on fannu keddoɗen Ousmane Sonko gonɗo e jillu mum e nder leydi Mauritanie o joddima kay o jaɓɓama jaɓɓugal paydingal no feewi e nder jaɓɓugal hen e nder jaɓɓiɓeɓe hen noon en tawe hen ɓesgu tawi kadi ko ɓesgu woddude koreji goto e darannoɓe e diine l'islam e nder leydi Mauritanie e nder falde he kala darannoɗe kadi ko fati koddigal moƴƴal hakkude leydi Mauritanie e leydi Sénégal on woni biyetenoɗo Cheikh Yacouba wula Cheikh Sidia Kibira ko ɓesgu makko tigui e famille makko teska tigui e ngal ɗon jaɓɓugal koye darannoɓe kadi islam e nder dongre Afrique de l'Ouest kala o jeeyano o limtino o hollirama noon o hollirama noon kadi ko dariɗo kadi darde fayida no fewi omo limtetano kadi ɓen darannoɓe ko fati intégration africaine woni jokkodiral e tamodirgal dongre Afrique kanko on biyetenoɗo Cheikh Yacouba wula Cheikh Sidia mo teskano tigui e ɗeɗon golle paydude no fewi ɓeydude kadi ɓamtude koddigal moƴƴal hakkude
hakkunde Mauritanie e leydi Sénégal famille makko non kanko Cheikh Yacouba Wula Cheikh Sidia ñaagima Ousmane Sonko ñaagima kadi laamu leydi Mauritanie mbele kay so oɗo pont tawi ko pont gonɗo e mahede kay gollede oɗo saaha joni tawi kadi golle mum goɗɗo yino feewi tawi ko mateɗo hakkunde Rosso Mauritanie e Rosso Sénégal mbele kay ɗeɗon ɓe leyɗe ɗiɗi ɓeyɗo battidirde ɓe ñaguima noon kanko famille makko ñaguima kay so tawi oɗon pont gasi nde pont innirte inde makko watta wiyede pont Cheikh Yacouba Wula Cheikh Sidia ko ɗum tigui woni yidde mabɓe ko ɗum kadi woni nde yidde nde ɓe kolliri ha joni ko ɗiɗi Mauritanie keddorɗen sifande ko fati tigui e hijjore fati hijjore hikka 2000 hijjore hikka ɗon ko ujunere temedde capanɗe nayyi e jeegom leydi ko hijira walla mbiyen hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi caggal ferengo tigui caggal tigui jibinede Issa sifama alada ɓennuɗo to toon to Jidda tawi ko hakkude leydi Mauritanie sifodir ɗum e laamu ngu Arabie Saoudite to banggue leydi Mauritanie noon sifi nangi kulul sifde sifande kay ko biteɗo Sidi Yahya Cheikh Lemrabat kañum woni ministre mauritanien des affaires islamiques wondude noon so tawi ko to wondude ministre saoudunajo kalfinaɗo ko fati to banggue saoudi noon ko ministre saoudi kalfinaɗo ko fati e hijjore ko fati e umraji kala hono biteɗo Tawfiq Ben Fawzan Al Rabbia ko kamɓe tigui cifodiri ɓe jewtidi noon ko heewi kay ko fati jokkodirala moƴƴal kay ko fati jokkodirala moƴƴal ko fati kadi hijjore e kala saaha de leydi Mauritanie sifodirta e kala saaha e leydi Arabie Saoudite ene tawtora sifande ɗe noon chargé des affaires consulat Mauritanie to Jidda hono biteɗo Mintou Cheikhna e wondude directeur adjoint ASECNA wondude directeur Haj mo leydi Mauritanie wondude directeur général Mauritanie Arwaj ha joni ko leydi Mauritanie kedoɗen Mohamed Cheikh Al Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie hoorejo kadi fedde Union africaine o jaɓɓima altine hanki o jamma to Bowal laaɗe diwoje singal Nouakchott hono hoorejo o jaɓɓima noon ko o jaɓɓi toon ko hoorejo transition laamu leydi Soudan hono lieutenant général Abdourahmani El Bourhama ko kanko woni président du conseil de souveraineté de la transition de la République de Soudan gonɗo e jillu muɗum kaye jaw ko jillu cihlagal e jillu tigui cihlagal jillu gollal e nder leydi Mauritanie ene tawtora jaɓɓugal ngal noon hono Mokhtar Wul Ndiaye kañum woni hoore jagorɗe gendi Mauritanie wondude biteɗo nani Wula Choroga kañum woni ministre chargé du cabinet du président de la République wondude chef d'état-major particulier woni chef d'état-major keeriɗo wonande hoorejo leydi ndi wondude tigui e waali Nouakchott banggue hirnangue wondude cukko hoorejo région de Nouakchott ha joni ko leydi Mauritanie kedoɗen altine hanki 13 lewru janvier hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi Mokhtar Wul Ndiaye kañum woni hoore jagorɗe gendi Mauritanie o waɗini koɗo makko nando makko sehil makko hono Ousmane Sonko hirade taw ko hirade fayidinde no fewi hirade tekkude woni ko wiyete dîner de gala ndena hirade noon yuɓɓina ko to wiyete palais de congrès mo Nouakchott yimɓe gouvernement hewɓe no fewi kirtima toon kay ha dedi men kewi ko noon kadi ambassadeur joɗaniɗo leydi Mauritanie to Sénégal wawi tawtorede nde ɗon hirande e woɗɓe hewɓe mbawi tawtorede nde ɗon hirande taw kadi ko hirande nde o waɗi kam gam hottude koɗo makko nando makko Ousmane Sonko kañum woni hoorejo jagorɗe laamu leydi Sénégal tawteɗo e jillu mum to leydi Mauritanie jillu ngu noon teskama tigui ɗamina gaynita ɗum koto Nouadhibou lobbudu yurmede ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar sen numima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paaɗen talata hande 14 lewru siilo 2024 bureau taw ko witeɓe bureau de l'Assemblée nationale koko tigui nodda batu men gona batu noon ɓe nodda ko sanga 16h kay woni 4h ko fati tigui koɓe mbiyata information so ɗum noon gasi to gona basu gasi kay sanga 17h woni 5h kiyiɗe lomtoɗo kadi ko batu witeɓe conférence des leaders joɗoto batu mumen yewtidde kay yewtude mbiyeten tigui yewtidde kay
ma mbiyana gasnude toɓɓe kay jownode ɗe gasano woni affaire des instances ɓe mbawa jokkidde ɗeɗona gueɗe ine yakora tan noona ɓe jooɗotoɗe ɓe jooɗoto tigui koko fati e alhaali hono député Farba Ngoma ya taw noona ɓe jiiɗani tigui ittude ko fati e leppol tigui leppol teddungal gongal e blob makko walla bien ko wiyete levé de l'immunité parlementaire moɓe jiiɗi ittude e oɗon biteɗo Farba Ngom noon ene tuuma tigui ko wiyete transition tawi tigui ko neldiri kaalisaji transition de tigui opération ngaji tawi ko haalisaji kewɗi no feewi kene qime honoɓe jande holli ha kene qime 1.25 milliard tawi ko France CFA tawi noon kadi ɗum ɗon ɗiɗon transition ngaji tigui mbaɗi koye niɓɓere Ousmane Diagne kañum woni ministre de la justice mo leydi Sénégal o waɗino saisi guila kay ñande 10 lewru janvier o waɗino saisi El Malick Ndiaye woni tigui o windino ɓatake dariɗo faade e El Malick Ndiaye kañum woni horejo suudu sarɗoji nde leydi Sénégal ko fati alhaali o kay ko fati tigui alhaali on biteɗo Farba Ngom ko leydi Sénégal ha joni kedoɗen jen ha toon to Medina Niang Orix ko legal tawtegal to Thiaroye Sira Mera ɗum noon ko legal wiyete noon ko tana musɗo waɗi toon e nder weekend ɓennuɗo ko suka gorko goto ko sobo duuɓi 16 tawi kadi ko fugu koyngel naji teskaɗo tigui ƴellitiɗo to fewi to banggue fugu koyngel mo yimɓe hewɓe mbanno e mum yakare to banggue fugu koyngel biyetenoɗo Abdou Faye on Abdou Faye noon kañum tigui woni baraɗo toon tawi kadi ko sehila mawni ko yooɓi fittandu makko taw ko sehila mawni ko yooɓi fittandu makko kanko Abdou Faye noon o habno tigui o habno koye sehila makko o liiɓi sehil o noon o fi ɗum pigal bongal fewi ɗum noon caggal ɗum noon tigui ko ñande aseta ɓennuɗo nden noon o fi sehil makko sehila makko o noon yeehi tigui haalani mawniraɗo wiyete ko ene yette jaw on ari noon yidde kay juttande miñiraɗo ɗum ko ñande altine 12 lewru janvier ɗum waɗi yuttugol ngol ko ñande 12 ñande alerte 12 lewru janvier ɗum waɗi kanko Abdou Faye noon omo yaano cérémonie goto e nder leegal he omo sikka haala ka gasi hawa soyni kay jawo on ori caggal makko kañum ton tigui hible makko ɓe cippiri ko juuti kay ala ko gasi ko ɗon tigui jawo fellititirtade to bitik konnoɗo sara ɗon naati e bitika yaltini kay kanjara joguino soodi laaɓi mofti laaɓi kiele sa wutte mum rutte makko noon ɗon yetti tigui fimo labɓe kay to ɓe goni sippirde yaltini laaɓi mum fimo labɓe e becce fimo e reedu ko ɗon tigui o ronda o nawa tigui to juuɗe safroɓe e service d'urgence ko hen tigui o wasi fittadu makko jawo noon ko sukaɓe leegal ngal jiiɗino tigui yoɓade fittadu makko yidde wartade mum caggal kay wardemo oɗo wadde kay fiide oɗon laaɓi ko adi kay koɓe ganda o maayi walla o maayi hen taw sukaɓe jiiɗino wadde joftigo kay yidti yoɓade fittadu makko ko gendarmeɓe noon kañumen tigui gaari fabade mum e oɗon saaha mo tawi juuɗe gendarmerie ha joni ko leydi Sénégal kedoɗen accident musɗo waɗi e dow lawol ummade Ziguinchor fade Bignoma tolno wuuro wiyetego Teebi accident o noon waɗi ko ñande aseta ɓennuɗo 11 lewru janvier sanga 11h ñalawma ko auto transport mo hinde 7 place kañum tigui felwodiri e camion taw ko camion ngaji dufoyoji cruise aji e mbalisaji waɗi yimɓe tato noon wasɓe hen pittali men tato kala maayi ko sur place ɓen tato maayi ɓe kala ɓe gonno tigui koye auto mo hinde 7 place o yimɓe wuuro Teebi noon ceerani e kala saaha namdade laamu ngu nde waɗante tigui ko fati tigui ko wiyete dodan walla ko wiyete gendarme couché beele kay sofereɓe so gaari hane peccita wuuro ngo ene mbawa haqqilde yayrude jaam saabu teskede kay e kala saaha accident ji musti ene mbaɗa taccitgol wuuro ngo ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni puɗɗoɗen talata hande o 14 lewru janvier 2025 leydi Sénégal holliri tigui addi tabal waɗi tabal manggal fewi ko fati jangde école aji mum e nder leydi e kala taɓande nde noon ko nannude ko fati jangde anglais fonnode kay janguetenode kay collège walla lycée oɗo sa joni ɓe kolliri guila kay école aji tokosi woni ko wiyete guila préscolaire ha tigui ko wayi école fondamentale kala ma anglais o wattu jangguede hen hano
hanitni heblanade kay heblama noon mbawa tigi jangede teskama noon école anglais jangguete noon mbiɗen ko lycée walla collège kono oɗo saaha joni cukalel tuksel so naati école ko ɗon futtude janggue windanede kay hallanede ko fate tigi ɗemgal anglais ngal beele sukaɓeɓe ene mbawa marde ɗemgal ngal ko ɓuuri yawde e yaccade hano hannirtini noon mbiɗeɓe kolliri tigui wonde ko talata hande o ɗum fuɗɗi e oɗo saaha joni noon leydi Sénégal laamu leydi Sénégal ɓe kolli tigui wonde ɓe kebli temedde jeegom e capanɗe nayo e jeenayo tawi ko enseignant jangguinoɓe anglais jangguinoɓe école aji tokosi anglais nder leydi he kala ɗum noon tawa kuruji ɗi noon kuruji anglais e nder école aji tokosi ɗi leydi Sénégal kala ko kala ñande talata e kala ñande alkamisa ala ko jangguete ɗin école aji so wona anglais ɗum noon foof noon ko yidde kay heblude sukaɓeɓe beele ne mbawa anglais guila kay ene pamɗi hono jaagogal leydi Sénégal kalfinare ko fate jangde woni ministre de l'éducation nationale holliri hen tigui weltare makko mawde no fewi holliri kadi ɗum ɗo tigui ko ƴellidde sukaɓe e feɗite hakkillaji men ha mbawa tigui andude wawde hutorade ɗemgal anglais ngal hano hannirtini habruji men demgal pulara senno mima toon to leydi Sénégal koto leydi Mali paaɗen talata hande o 14 lewru siilo woni janvier 2025 woni ñalawma mo leydi Mali inniri journée nationale de la souveraineté retrouvée ñalawma tigui mo leydi Mali yiiti hebti tigui ndimago mum hano hannirtini ko talata hande o 14 lewru janvier woni 3e édition watti duuɓi tati kala ñande kay hitande kay so yi ha ñande 14 lewru tigui janvier leydi Mali ene mawnina oɗon ñalawma koye ndina mbadi noon Abdallah koye ndina mbadi noon hono biteɗo Alhamdou Aka Iliane ko kañum woni ministre de la communication de l'économie numérique wondude et de la modernisation de l'administration o yettima to école mo Djili Bougou de tawateɗo e nder premier arrondissement mo district de Bamako de o yetti to noon drapeau woni ararayi mo leydi Mali ngabbinama toon yeeso autorité ji local e yeeso élevage e yeeso jinnaɓe élevage e wondude e yeeso jangguinoɓe école aji ɗi kala ɗaccon haqqi ministre o noon yewti toon o yewtidi toon ko heewi ko fate sukaɓe élevage ɗi kayya ndeɓe sukaɓe heblaji ɗi o wawi kadi yewtidde e ɓen hebloɓe ɓeɗon sukaɓe woni jangguinoɓe sukaɓe o ɓeydi fammindeɓe kadi ko fati e ko wiyete ko fati oɗon ñalawma e ko fati ko wiyete souveraineté hollon tigui neɗɗo foti darade ha wawa hebde holde leydi daratto e hebde daratto kadi ha heeɓa ko wiyete souveraineté mum woni tigui heɓa ndimago mum wawana hoore mum tawa sakkani junggo ɗamnaki hay leydi gotiri walla hay neɗɗo goto ko ɗum tigui woni koɓe jiiɗi jangguinde ɓesguji ɗi kala tew guila école aji tokosi ɗi kala o siftini laamu ngu kadi wonde kay laamu ngu ine paari kay 12 sukaɓe élevage ɗi kala hande tigui to mbawi yettade kala saabu o holliri sukaɓe ɓe yo gandu ko kañumen goni yakare leydi Mali janggo ha joni ko leydi Mali keɗoɗen faama woni force armée malienne ɓe gadditi ɓe force armée malienne gam kidi yidde ɓeydude hoolare hakkude mabɓe e ɓesguji leydi Mali ha tengti noon tawateɓe ɗo Farabougou ɓe gaddi toon noon ɓe gaddi Farabougou naaɓe ɓe gaddi toon fodde 30 toon tawi ko guura ɗum waɗi ko ñande altine jeegom lewru janvier hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi ko yimɓe noon taw ko yimɓe Farabougou naaɓe diwan men kañumen tigui mbawno rendinde koppereji mumen e peeje mumen ha mbawi rendinde kay ha mbawi rendinde ɗiɗo tonnuji guura caggal noon nde ɓe ndendin ɗina tonnuji ko ɗon tigui miijo andiɓe kañum ɓe dutto e faama beele ne wawa walludeɓe e gueɗe ɗiɗi woni tigui ko moyen de transport woni camion ngaji wawa walludeɓe kadi e wadde sécurité tigui ɗiɗo marchandise uji ha wawa yettade Farabougou ɗum woni ko faama waɗi addi camion ngaji mum waɗi hen kadi koninkoɓe mum wadde sécurisé gawri walla tigui matériel o e guura ka ha wawi yettade tigui toon to Farabougou ha joni ko leydi Mali keɗoɗen Abdoulaye Diop kañum woni jaagogal kafinagal ko fate gueɗe caggal leydi toppitiɗo mbalinaɓe wuurɓe caggal leydi o bismima o joddima e délégation tawi ko délégation laamu leydi Chine to bureau ji makko e nder Koulouba ɗum ko altine hanki 13 lewru janvier 2025 ɗum waɗi ardi sete chinois ji o noon ko beteɗo liwu yuksi ko kañum woni kadi représentant spécial gouvernement mo leydi Chine kala ko fate gueɗe e nder Afrique gonɗo e oɗo saaha joni e jillu muɗum jillu gollal jillu cilagal e nder leydi Mali ɓe jewtidi ko heewi noon ko fate jokkodiral e gollodiral moƴƴal kay hakkude laamu leydi Chine hakkude leydi Chine e leydi Mali ko fate kadi jokkodiral hakkude laamu leydi Chine e ndeɗo fedde witeɗe AES woni
alliance des états du Sahel ha joni ko leydi Mali kedrena boyata yalta haralde tawi ko haralde wattore cappande nayi e jeeɓi wala lawol woni tigi 46e promotion tawi kadi ko dadiɓe heblaɓe to école militaire interarmé mo kuli koro ɗum ñande aljuma sappo lewru janvier ndu gonen ɗum chef d'état major adjoint des armées hono général de division Keba Sangare o waɗino toon jillu makko to école to école taw ko centre Aboubacar Sada Sy mo kuli koro ko toon tigi woni to ɓen sukaɓe ɓen kay officier ji élevage officier woni e heblade o wawi tigi yettade toon tawi kadi omo yaadi toon noon e chef uji kewɗi état major uji wondude omo yaadi toon kadi e directeur uji service aji kewɗi gardinaɓe service aji kewɗi nawnoɓe toon noon ko ƴewde kay heblanade ko fate sorti woni jaltugol oɗo battowo 46e promotion tawi ko ɓen witeɓe des élèves officier ɓe kolliri noon e oɗo saaha joni foof koko paari ala ko heddi tan sowona réglage uji tekosi ha oɗon promotion wawa yaltude hano hannirta ni taw ko heblaɓe heblo moƴƴo no fewi wawde tawtoyde kay konin koɓe leydi ndi foof noon koye mbaɗi yidde ɓeydude ndenta e kisala leydi Mali ha joni habruji men demgal pular sen mima to leydi Mali koto leydi Nigeria paɗen Boko Haram tigi ko nani tigi fedde taw ko fedde sebitide ɓattide état islamique ɓe leydi Mali ɓe mbaɗi ɓe leydi ɓuuri Nigeria ɓe mbaɗi jangu mabɓe guna jangu noon ɓe mbaɗi ɗum koye nder état mo Borno ɗum ne tawata banggue rewo ɓaajo funnague leydi Nigeria ko famɗi kala ɓe mbaɗi capanɗe nayo neɗɗo tawi foof ko des agriculteurs woni remoɓe ɓe jooɓima pittali mumena laamu ngu noon udditi hen enquête mumena siftinde o noon guila 2009 Boko Haram nana ɓammi warde kay jokki warde kay pittali e nder leydi Nigéria tugguinden faade oɗo saaha joni koɓe mbaɗi koyne qime ha capantati ujunere neɗɗo koɓe jooɓi pittali men fodde million ngaji ɗiɗi neɗɗo kadi ɓe caabima ha mbawi dogde galleji men dogui guuri men e oɗo saaha joni latoyima tigui ko wiyete doga moltoyo woni les déplacé ha joni habruji men ɗemgal pular sono mimata Nigéria koto leydi Burkina Faso paɗen laamu Burkina Faso holliri tigui wonde ɓe keewi 600 tonnes tawi ko ballal woni ko wiyete aide humanitaire ummorade e leydi Nigérie ummorade e leydi Algérie tawi kadi ko laaɗe 6 woni avion ngaji 6 tawi kañumen gaddi ɗum ɗiɗon marchandise uji ballal ngal ɗon o ballal ngal ɗon yetti e juuɗe mabɓe ko ñande 12 lewru janvier gonɗen ndu ngal ummori noon mbiɗen koye croix rouge mo leydi Algérie avion ngaji ɗi noon ɗi ndimti ballal ngal noon koto aéroport international Ouagadougou ɗum noon ko ni tigui ballal ngal sifori e nder 600 tonnes ɗi hen capanɗe 7.2 tonnes ko koliji tawi ko guura woni ko wiyete colis alimentaire 15 tonnes ko mbajjuji tonnuji 5 ko médicament ji 14 tonnes ko tiddisaji ngal ɗo ballal noon en tengtina tan cehil aggal jokkodiral moƴƴal hakkude leydi Algérie kañum e leydi Burkina Faso ha joni ko leydi Burkina Faso keddoɗen e nder cérémonie officielle bannoɗo tigui e nder Ouagadougou lamorgol leydi Burkina Faso ɗum ko altine hande 13 lewru janvier hitande ujunnaje 2024 capitaine Ibrahima Traoré hoorejo transition mo leydi Burkina Faso o jaabima konngudi Emmanuel Macron sunno haali tigui e radio ji e téléji ha aduna foof nani ɗina konngudi noon ko yidde yennude Afrique naaɓe Emmanuel Macron noon hollirino tigui wonde kay Emmanuel Macron hollirino tigui wonde yoga e hooreɓe leyɗele Afrique ɓe joɓani dumunna faade leydi France ɓe ponno wiide leydi France merci saabu kay ɓen so goni président ji hannde mbawi joɗade ko sababude koninkoɓe leydi France kono noon leydi France koninkoɓe mom jalti hay merci dañani mabɓe ɗina konngudi noon hono oɗon Ibrahima Traoré capitaine Ibrahima Traoré kañum woni hoorejo transition leydi Burkina Faso o yondani ɗiɗon konngudi o holliri tigui wonde Emmanuel Macron ɗiɗo konngudi ko ƴettore faade walla ko jennore faade tigui e dendagal Afrique no diderno o holliri on wonde Emmanuel Macron wondi tigui ko waɗani hakkille mum e yesso guite mum o nanguirani Afrique naaɓe ko yimɓe ɗum waɗi mo haala ɗiɗo konngudi o haalani ɗon o holliri tigui wonde sinno wonano Afrique Emmanuel Macron kañumen hoore mum wonta hoorejo leydi saabu ne jooɗoɗo hande ne haala ɗiɗon konngudi ko wona konngudi am noon ko konngudi capitaine Ibrahima Traoré gardiɗo leydi Burkina Faso tawi kadi ko konngudi o suuti jabade Emmanuel Macron ha joni habruji men
demgal pular takkusana yoni ha to galle ceerno Amadou Tidiane Alpha Mama Siley Ba ko on takkusan juula ha to galle ceerno Abdourahmane Dia to peka wite nakcoda ha to galle ceerno Mamoudou Waddu to cité bel asekna Dakar ko taari dum kala khabruji men jolam jabiri ko to leydi France pudren agence bitedo INSEE be koliri nyande goleru janvier 2025 wonde population leydi France euro sa joni be jettima capande jeegom e jeetati piccal jeegom million taw ko inama ade woni 68,6 million ade ko dum tigi woni te population leydi France yarata odo saha joni be koliri tigi dum wonde dum beydima e dar hitande wotere dum beydima e dar hitande de dum beydima kele gime ha 0,25% o holliri non ko fati sukabe jibinabe dum ustima no fewi sabu kay e der 2024 neno diderno ko jibina e der besmu leydi France kala ko tina kay ko jibina hen ko temedde jeegom e capande jeegom e tati ujunere bebbe ko dum woni ko jibina e der leydi e kala so tawi non ko tode mortalité woni tigi beydugol mayobe o holliri dum beydima no fewi e der leydi France ko to leydi Portugal udditen kabruji men Cristiano Ronaldo ko fugu koyngel laajo petto fugu koyngel tawi ko leydi Portugal jiya oɗo saha joni noon omo tawe tigi toon to Arabie Saoudite e nder équipe biteɗo Al Nassr contrat makko noon koko gas noon yimɓe hewɓe noon ɗaminno tigi kay ko maw ummo e oɗon équipe tinti noon e oɗo équipe biteɗo Al Hilal ɗaminno tigi ko ma Cristiano Ronaldo diwɗum ko ɗum woni duwaw mabɓe beele ne diwde eɓe mbawa humtande ɗum noon laataki saabu Cristiano Ronaldo o hesitini contrat makko e oɗon équipe biteɗo Al Nassr tawteɗo toon to Arabie Saoudite kadi kesɗitingol kay ko ma ɓeyda koppereje kewɗe le fewi saabu kay contrat o ɓeydama kene ɗiime ha temedde ɗiɗi kene ɗiime kay contrat o tigui ɓeydama e oɗo saha joni ha 2026 ko ɗum woni tigui ko contrat o ɓeyda ha ɗo e 2026 ko contrat o ɓeyda tawi kadi eɓe ɓeydi hen halis kene ɗiime ha 200 million taw ko halis euro e oɗo saha joni noon caggal kayde oɗo contrat keso sifta tawi mbiɗen ɓeyda hen 200 million haalisa euro e oɗo saha joni Cristiano Ronaldo o laatima fugu petto fugu koyngel e nder windere he kala ɓurɗo kay tekkude jobdi ɓurɗo wawde yoɓede woni le footballeur le mieux payé du monde saabu kay kanko Cristiano Ronaldo caggal kayde ɗiɗo 200 million ɓeyda e contrat makko so calculama kala yontere kala omo heɓa kanko Cristiano Ronaldo million ngaji 4 taw ko haalisa euro so ɗum noon e qime e kala ñalawma omo heɓa temedde joyi ujunere woni 500.000 euro ko heɓata par ñalawma kanko Cristiano Ronaldo ko ɗum woni salaire makko kanko woni footballeur ɓurɗo wawde yoɓede e nder windere he kala musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo wonno komin tonka noon habruji mon e ɗemgal Pulaar e sawta he ko musidɗo moon Seydou Mon Haali Abouba to karallagal ko Seydou Abouba ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on